Lele. Labe a jippite ɗo Labe. Labe on wino ko Usmani Gawal to woni janfotoɗo, walla Bawo to woni janfotoɗo. Awa ɗo noon jibinande mo nden hino kone yewtude. Yalte heɗoɗon mo. Yalte heɗoɗon mo yo Labe. Mi nanal noon ko Labe yenni o ɗo kon taw. Wiimo ko gaño leñol. Labe qualifiyaale mo ɗum ɗon taw. Foppulo no yaawi ko qualifié goɗɗo ko gaño leñol, ko kamɓe gañi. Awa ɓe yaltu. Yalte ɗo heɗoɗon ɓiɗɗo mon on. On calculi ɗo Tan Lansana Konte. Tan Lansana Konte, kono woni no ɗen ka Dumbuya ɗo ni woni no ɗen Tan Lansana Konte. Ayi. Premier ministre ko enen. Président assemblée ko enen. Ministre des forces d'armée ko enen. Ministre de sécurité ko enen. Kala ka yaaɗa, kala ka tournuɗa hiɗen jogii poste. Kono ko honɗum marsuno? Ay fus marsano. Ay fus marsano. Ko anndirta yimɓe men no wonde e taafuyagal? Ko anndirta yimɓe men no wonde e taafuyagal? Goɗɗo nanga e lanɗo haɓɓa mo haa gayna yaha tawa imaamu lanndo imaamu on si laamoto si laamotaako. Musidɗin enen no wiyen hiɗen anndi ko faala ɗen. Ma enen hiɗen anndi ko nafata. Goɗɗo nanga lanɗo haɓɓa mo haa gayna yaha tawa imaamu on. Jombuɗo neene on lanɗo kadi. Tawa on imaamu landeteeɗo ko on jombi neene on lanɗo haɓɓa ɗo wallina. O lanndo on so laamoto musidɓe julɓe. Ɓe on lan enen yimɓe men no mari hakkil, ma yimɓe men no mari gandal, ma yimɓe men no faami. Ko ɗum no hulɓiniigoyi. Eɗen jeeya e jiiwɓe hoore men. Miss Barry, assalamu alaikum. Ko Fouta Media ɗo. A anndi Toola e Paykun Saare. Ko goonga ɓe wooli, ko on tun goonga on mettay. Sabunaade o Miss Barry, si mi inni ma mi hewti ka mon Suisse ɗon. Haray ko lantoɗaa lan ko honde tuma mi arata. Kono si wonɗo Lagine, ma wonɗo ka village mon inni hewti ka mon Suisse ɗon, ko honno lantoɗaa mo? Ko a heɓi visa taw? Aya, donc a heɓi visa. Anndi ko ɗum ɗo lantoɗaa mo. C'est que condition ji ɗin no woodi. Si goɗɗo wi sonna, oto a lanto mo si mo mari permis. Goɗɗo no e jooɗoyi ɗo haa dagara paw. O susta wolde, o yiɗa ka he gooto. Ndaarama tawama ɓe wonno e tiroɗaande photo ɗo ɓe fof. Ko fenaande woni ɓaawo ɗon, hay fus. Hay fus alaa ko woni ɓaawo ɗon. Relation fus alaa. Ndi yingiri giggi wi libéro international, fus ko go fenaande fus. Fus alaa ko woni ɓaawo ɗon ko tegi. Ɓe wonda hay tañinoraaɗo jawdi na noon fere, e jogiiɗo doole mo goɗɗo wulata. Hay gooto alaa mo ɓe woni. Kamɓe ɓe laami ɓe, ɓe maraamo ɓe fottata hara ɓe yewda e makko. Sakko wona no mara chance ka ɓe fottata. O mara no ko hulɓinira goɗɗo. Ɓe jooɗi tun e waɗugo kambaaji inutile. Jooni ɓaamo ɓatti laamu yo aro ƴetta men yiya. Ino ɓe acca mettingol ko faygo ko woni wolde ko. Ko faygo ko woli kono metti kono ko goonga. Si tawi metti goɗɗo, ɗum ɗon ara yo ɓe ndaar ɗo. Ara yo ɓe ndaar ɗo. E on ɗo hay menen, hay yimɓe recensi ɓen no ɓatti laamu ɓuri mo kanko mo recensaaki on taw. Voilà, merci beaucoup. Miss Barry, assalamu alaikum. On ɗo ko mes ko on Modi Ibrahima Diallo, Sénégal, en ɗo waɗɗon firande ɗum ɗo. Parce que ko kamɓe wiyata men ɗo, kamɓe Sénégal ton, si Saykuɓe maaki, haray ɗon timmi, haray goɗɗo mara ko wola ɓaawo ɗon. Awa kalifa e maɓɓe wi yo ɓe ƴettu constitution on, ɓe waɗa mo fii unité nationale. Ɓe waɗa mo sariya leydi. Jooni Saykuɓe maɓɓe ɓe maaki ko ɗum dowa waɗeede. Jooni noon meɗen habbi si ɓe yedday. E si tawi, ɓe ndaaray ko honɗum woni e nafa maɓɓe nder ton, ɓe jokka ɗum ɗon. Kamɓe wiyeeɓe ɗo ɓe Sénégal kan, si Saykuɓe maaki goɗɗo yawtata, awa ɗo kadi Saykuɓe maaki, meɗen heɗi si ɓe yawtay kamɓe. Meɗen heɗi de. Meɗen heɗi, haray noon meɗen heɗi Modi Ibrahima Sénégal yo ɓe jippito ɗo Modi Ibrahima Sori. Yo ɓe jippitu ɗo, ɓe yeeto men. Si tawi ɓe yewtay ma e kusay kuɓɓen ɗo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum, Fouta Media. Jallo Abdou, haray ko min naati bimbi ɗo, salmingol mo be lanndo si tanaa o alaa, haray menen tanaa o alaa e amen ga. Haray, en fait, ko message mi woni addude ɗo, miɗo anndi no gasa na fof heɗoto, kono heɗoto ɓen ɓe heɗo. Ara enen ɗo fof ko jibinande Guinée, ko faalɗen kadi ko Lagine yaaru yeeso. E hoore honɗum? E hoore ɓuttu e needi e nanondiral. E hannde ko communauté men o woni e wullude, inna no marginalisa. Plus que aussi, même si c'est pas 100%, côté politique, il y a la marginalisation. On faami. E kono, haray min ko honɗum mi mari ko mi innata jama o. Est-ce que ɓe musiɓɓe men no calculde ko honɗum ɓe pullo Fuuta naati no jooɗi? Iɓe yimɓe ɓe gaynata politique, no engagé e politique. Ñande ɓe heɓi problème wo, hiɗo jama on no jokki ɓe. Ñande ɓe heɓi problème wo, wona faiblesse maɓɓe on yiyete, ko mawɓe Fuuta ɓen tooñete. Kori seleɓe mawɓe Fuuta. Mawɓe aussi fewndo yaha to waɗon politique, o innaali mawɓe Fuuta are wallon lam mi waɗa politique. Hay so on wowli mawɓe ɓen kadi, hay si ɓe nunni, na ɓe fof nunnata ɗum. Cellou Dalein veut faire carrière politique. Mais son problème, il faut que le Fouta implique. Comment? Hein? Wona guerre communautariste haalda. Wona guerre contre communauté wona waɗede. Ko politique wi'uɗon. Aliou Ba si nangama, sele mawɓe Fouta. Ko honɗum mi yi'i hannde réseaux sociaux, mo yiɗa o no naati non. Alhaji Badru woni ini la solution c'est Aliou Ba. Mais quittez-vous là-bas. D'après les Français, Aliou Ba n'a pas dit qu'il peut. S'il peut, il n'a qu'à faire, on va voir. D'après les Ivoiriens. So wi mo gayna yo waɗu. Au moment où tu t'engages dans la politique, il faut, c'est-à-dire, calcule tous les côtés, hein. Il faut être prêt tout. Leggal darotako e ɓaawo ɗaɗi. Voilà. A maƴata ɗum hannde, tu fais la politique sans avoir hara hay huunde a prépara ɓaawo ma. Ça ne se fait pas. Min wonaa mi politicien, min ko yotto miɗo ara wola ɗo. Wonaa mi politicien few. Mi waɗay tun analyse politique. Mi arta e mon. Kono yalte yennugol mawɓe Fuuta, mawɓe Fuuta waɗanta on politique. Ma si ɗon wonani goɗɗo, na forcément ko ma goɗɗo wonana mo. Na ɓay ɗon wonani goɗɗo, ko obligatoirement. Na ɓay ko pullo, ko obligatoirement. Ɓe no naati tun no yenna mawɓe Fuuta. Mawɓe Fuuta ɓen waɗi ni, mawɓe seleeɓe. Vous n'avez aucune raison, on mara no droit. D'abord, ko ɗum waɗi sonjude, ko ɗum woni sonjude politicien mo mon ɓen. Parce que o yennay notable ɓe Fuuta fii bandiji tun no yalti no wi no faala laamu, no faala waɗde carrière politique. Vous croyez que onon no sikkude carrière politique ko ni gerdete? Sadio Barry o mo yoton ɗo. Duuɓi jelu mo littude si haa jooni ko ɗo o fewndi. On falna wiide o littiray ni haa o ƴawa o ronka anndude ko o waɗa. Goɗɗo maƴay tun bimbi, moi je vais faire la politique, vous, jooni Fuuta walle mo. Si ɗon anndi wona on politicien, ferme hunduko mon. Wota on compte sur mawɓe amen ɓen. Voilà. Min on hara ko mi waɗoowo politique. Mi basaaki mawɗo am. Mi ɗumanotaako. Parce que ko kanko wala, faala waɗde carrière politique. Wona mawɓe Fuuta ɓe wallete waɗa carrière politique ma. Onon on maraamo teddinɗon. Ɓe wonɓe yende ɓe mawɓe Fuuta, ko ɓe woni ɓe maraamo ɓe teddini. Sele mawɓe Fuuta ɓe, mawɓe Fuuta ɓe waɗanta on politique. Si on ronki waɗande hoore mon, ɗum ko haaju mon non, ça n'engage que vous. Fouta Media. Aucun politicien parmi, hay e gooto e maɓɓe représenta Fouta. Si ɗa waɗde politique, ɗa waɗande hoore ma. Hay e gooto. Cellou Dalein ko hoore mum woni waɗande. Na Fouta o représente de. Bah Oury ko hoore mum waɗande. Wona Fouta o représente de. Aliou Ba la même chose. Ɓe fop maɓɓe mo bee ko hoore mum woni défendude. Parce que ko kañum yoɓete, ko kañum dirijata, ko kañum anndata, ko kañum fii mum wowlete. Pullo no woni ko woni pullo. Haray noon ko teddungal mo. Fouta Media. Et bonjour, bonsoir, Fouta Media International, nous saluons tout le monde. Ah, Mouda Abdallah, mafo, nkafo. Aha, vraiment, Gila onon waɗi intervention ko hannde tun mi yii on ƴetti doloke patriotisme e laawol goonga. Iɗa anndi menen men waɗi sensibilisation fii ɗum ɗo. Wota mélange politicien ɓe e mawɓe Fuuta. Ou bien mawɓe Guinéen ɓe on. Tant que ɓe politicien ɓe jouer de politique makko sur la tête hoore leñol, leydi men wawata avancer de. Kamɓe kadi parti makko, neeɓa wo neeɓa ko yaleto, wo yaleto. Neeɓa wo neeɓa. Un jour parti makko yaleto. Parce que iɗa anndi parti politique no wawata jooɗude hoore leñol. Hoore wawata avancer de. Hay hannde yimɓe fof yanni ma en accompagné kanko waɗi ni, waɗi ni. He, haa ko une place seulement. Sa feƴƴi jooni ɓe inni, ah, wona parti politique, ko parti ethnique on, ko parti communautarisme on, ko ɗum, ko ɗum, ko ɗum, ko ɗum. Ko ɗum ɗo, he, si tawi on tigi wawata jouer de politique ma, a annda politique, a wawata waɗde politique, terto mawɓe men. Ɗum on ɗo ko goonga fes, 10 fenata. Ko ɗum ɗo tampi leader buy guinéen ɓe ɗo. Ɓe fuɗɗike tun, il vient en tant que défenseur de leñol. Il vient d'abord avec ces costumes-là. Voterama woni ɓaawo makko, ka kanko tun waawo sauver de leñol, hoore leñol. Qui? Un politicien va faire des campagnes comme ça là? An hiɗa jokkude politique fii ƴettugol laamu, fii dirigugol un tout pays tout entier. Un pays là où il y a toutes sortes d'ethnies. An si tawi de sikkude ko leñol ma, ou bien région ma woni jonnete laamu, ha hara falji laawol, ha politiquement wona politique. Neeɓa o, neeɓa yanata. Tu vas perdre, tu vas tomber toujours. Awa ko ɗum ɗo. Voilà. Si yimɓe buyno ɗo, ɓe faala tun, si on tigi memi Sellu, ou bien Aliou Ba, ou bien on goɗɗo o, o inni non, il faut que nos parents, les notables doivent dire quelque chose. Ɓe Alassane Bari ɓe ɗo, ɓe hara wolude, ɓe tampi Sellu, kamɓe ɓe wala wo jouer de politique maɓɓe. Ka Sellu est sur sa politique. La coordination est sur sa politique. Nos imams, nos érudits du Fouta, ils ont dans leur boulot là-bas. Voilà, pour surveiller la contrée, la situation sociopolitique. Onon on faala ƴettude kamɓe fof, il faut accompagner oɗo, parce que oɗo ko pullo, ou bien oɗo ko restitution, kaari, ko nokku kaari, nokku kaari. Ɗum ɗo wona politique ni. Ko hannde tun mi yii Moɗo Abdallah. Ah, onon ɗo, on yii laawol. Voilà. Il faut ɓe torte ɓe mawɓe ɓen quoi. Petite chose on nder non. Telle région a trahi, tel mawɓe a trahi. Il devrait pas accueillir l'autre là. Il devrait pas. Ndaari o fejjo Ousmane Gawal e ɗuma, e Sellu Balde ɓe naati labi ɗo. Des critiques sur la toile un peu partout. Ayi, c'est pour cela on dit que Labe trahit. Les gens, on ne devrait pas recevoir ces gens-là là-bas. Yeah. À ce 21e siècle. Les autres partent pour affaire de Guinée là. Vous vous dites que ces gens-là ne devraient pas être reçus là-bas par les notables de Labé. Ɗum ɗo ko politique. Awa, kala politicien ɗo, leydi men ɗo, sa joue politiquement hoore leñol, a wawata avance de. A wawata avance de hay puttere. Et puis neeɓa haya, si tawi hannde iɗe mari popularité, janngo, a wawata avance de. Parti makko yana to. Ça va tomber. Hay leader woni ƴettude micro makko yalti ɗo avec des mots d'ethnie, avec des mots communautarisme là. Tu quittes dans le cadre des politiques là. Ah, tu peux pas avancer. Les gens vont revenir, ah voilà, ah ok, c'est les idées là qui détiennent. Ah, ko ɗum. Il a vu Alpha Condé avec tous les malheurs qu'il a causés sur la tête des Guinéens ici. Mais ko politicien. Politique makko. Sa ndaari tun, il ramasse tous les gens de l'autre côté d'abord. Ah, si c'est affaire les réquisitions. Alpha Condé yaltaali ɗo o yenni Guinée e Maninkaaɓe on. Les malhonnêtes, vous m'avez dit ici de faire la guerre, o waɗi ɗo fof. O yenni c'est un petit saut et un forcé qui ont fait mon parti là, mon parti. Mais lui, il sait très bien que c'est les Malinké qui ont contribué, qui ont mouillé les mains plus que d'autres Guinéens, mais il dit non, c'est pas ça. C'est les autres là. Il dit, bah, Ousmane, c'est mon idole, c'est comme ça. C'est ce qu'on appelle un politicien. Et mais, vraiment, donc, il faut, si ta famille ne t'accompagne pas, donc toi, tu n'as pas de popularité. Mais tu cherches quoi dans la politique? Tu cherches quoi dans la politique? Cela veut dire que tu peux pas, politiquement, c'est jusqu'à un certain niveau seulement tu vas tomber. Tous les grands politiciens, tous les grands politiciens qui veulent gouverner le pays, un pays là, il va jamais dire non, non, il faut que non, l'union d'abord, il faut que mes gens d'abord restent pour moi. Et puis nos politiciens guinéens là, leur discours là, quand tu les vois faire des discours seulement, tu trouveras que ce sont des ethnos. Parole ethnique dans la bouche d'un politicien, tu n'es pas prêt d'abord à prendre le pouvoir ici. Tu n'es pas prêt d'abord. Les vrais politiciens ici ont passé dans ce pays-là, les Bah Oury, chose, comment? Mon patron là, comment? El Hadj Mamadou Bouye Ba, paix et salut sur lui. Ba Mamadou, ce sont des personnes qu'on dit politiciens. En un clin d'œil, ils ont créé ici, Kodem, paf, paf, et puis ils ont dit, bon, celui qui est là, il faut voter sur l'autre, là, sur l'autre. Ils ont menacé le gouvernement de Conté en un clin d'œil. C'est ça qu'on appelle les hommes politiques. Quand tu vois les discours de Ba Mamadou, toi-même tu vas voir, c'est ça qu'on appelle un politicien. Ça fait, ils visent là où le problème des Guinéens, là où les Guinéens pleurent, là, on dit ici ça va mal, c'est là où ils vont viser. Mais nos politiciens de ce 21e siècle-là, ko hannde tan, hannde o, hannde leñol, leñol ko oɗo, moodi kaare, moodi, ɗum ɗo ko politicien. Awa. Parce que quand même, Oda Abdallah, ici, aujourd'hui, quand même, vous avez frappé au cœur du problème, hein. C'est ça. Et puis, tant qu'on approche aussi leñol dans les problèmes, on finira à insulter nos parents. C'est ça qui fait mal. Parce que neɓa o, neɓa, on va dire non, les vieux nous ont trahis, ils ont fait comme non. Les gens, les coordinateurs, tous les coordinations de notre pays là, quitter et ils ne sont pas là pour aider un politicien. Ko ɗum ɗo on tigi faamata. Ces gens-là ne sont pas là pour soutenir. Quand ils vont soutenir seulement un politicien, cela veut dire qu'eux, ils sont pas en, c'est-à-dire, ils sont dans l'infraction. Voilà. Parce que leur coordination là, c'est pas pour venir soutenir un politicien ici. Non, si la coordination, il a ses objectifs. Il y a des choses qu'il doit faire. C'est pas accompagner un politicien comme ça. Ou bien faire comme ça. Obligatoire, il faut que la coordination sorte d'ici. Non, soutenir seulement oɗo, parce que oɗo ko ressuscite. Non, ça, ce n'est plus politique. Awa, merci. Portez-vous bien, bonjour. Bonjour, monsieur Karim Fadama. A lanndama seeɗa e jam. Salminaama. Kala mo nanɗa no inna jokko leñol, leñol e fii politique, anndu ko mo waata politique, mo annda politique. Un pas, o yaata ka nuit pas. Min alan ma ɗum. Goɗɗo o sino waɗde politique, a haalta fii leñol. Menen, menen, non. A wowla e innde leydi ndi. Kono noon daragol wiya menen, menen. Onon homɓe? Hein? Onon homɓe? Hein? Ɗum marsirta noon. Kala waɗoowo politique, ko fop hawtata lammina ma, kadi ko fof kadi hawtata jippina ma quoi. Politique ko noon rek waata yaade. Hay si ko États-Unis no. Fouta Media International, jama salminaama. Way monsieur Karim. Anndi, min monsieur Karim o, hay o organisation jigo no woodi Lagine toon, min mila woni contre. Ɗi organisation ji ko ɓe artiste ɓe men organisata Lagine ɗo, si a ndaari moƴƴa au fond, a taway ɓe organisirde comme wano ko wonde nge yewde ɗo ko ethnie. Parce que si a calculi moƴƴa fii ɓe artiste ɓe men, si ko artiste ɓe fulɓe ɓen woni e waɗude événement, a taway no waɗi fulɓe ɓen no jogori ɗum no différent, wasi ko artiste ɓe ɗiya leƴƴi luttuɗi. Or que le ɗum ɗon arrangata e monsieur Fadama. Ko arrangata Guinéen ɓe ɓen fof ko wonugol uni. Rouge on vert on jogoteɗen on ɗon. Wonen Guinéen tout court. Voilà, si a ndaari wano les Américains, ma wano wa certains pays vraiment bien développés, wano wa Anglais ɓe ni, haray haasi leƴƴi ɗin no nder ton. Mais ɗum ko rare nanta no wole ko wiyete c'est des Anglais, c'est des Américains, c'est des Français. Par exemple, France ɗo a nana no wole ɓe innama le vrai Français, le vrai Français ɓe innama ko Gaulois ɓen. Kono ɗum kadi ko parfois nanta no yewte fii mum. Donc voilà. Kono enen hiɗen base Lagine ɗo, hiɗen ɓuri vraiment ƴettude poids wallina e hoore ethnie, leñol. Artiste ɓe fulɓe ɓen, artiste ɓe sosoɓe ɓen, artiste ɓe maninkaɓe ɓen, haa si ɓe waɗde événement entre kamɓe artiste ɓe ɓen, a tawa hiɓe base e hoore ethnie. Donc ɗum woni moƴƴa, heɓata, ɓeydata force on, jonnata en doole. Doole ɗen fof ko se woni ini, en woni hoore wootere. En yehi laawol gootol, ko ɗum ɗo wawata jonnude en doole ɗen. Simple. E Fouta Media, ouais, monsieur Karim. Voilà. Parce que si a ndaari wano ta mittu ton hoore am buy amen menen Fuutankeeɓe ma walla Fulɓe ɓen, ɓe sikka e wonugol pullo hino jogii darja ma no jogii valeur ɓuri ɗiya leƴƴi luttuɗi. Ko ɗon jamaa woni trompaade. Annda ko hoore aduna ɗo, ko Allah tagi fof jippini. Allah tagi fof jippini. No respectirɗa noon hoore maɗa, doit jonnude teddungal ɓeya luttuɓe kadi wano noon. Leñol ma ngol, la même chose, e leñol luttugol ngol kadi. Surtout an e ɗo hawtuɗa ɗon leydi wootiri Guinée en on. Hannde si Fulɓe ɓen heɓi ɗo savant ɓe, yaltuɓe e leñol Fulɓe ɓen, ko wiyetee ko Guinéen. La même chose Maninkaɓe ɓen, Sosoɓe ɓen, Kisiɓe ɓen. Woni ko patron jo yalti, ko milliardaire jo yalti nder ton. Ko yalti wo, ko yalti ton, ko wiyetee c'est de Guinéen. Donc voilà. Kono enen buye men Guinéen ɓe ɓen no haɓɓiti tun Lagine ɗo, c'est-à-dire ko combat ethnie wona e waɗeede. Combat ethnie wona e waɗeede. Mo bee no wi'ude, min ethnie an on, ko bee tun heɓa, ko oɗa heɓaali, ma ko bee tun o heɓa innde ɓura oɗa. Or que hara en fof ko en Guinéen ɓe rouge jaune vert. Donc voilà. Ko ɗum woni haray jama on woni alaa faamude. Parce que ndaare ɗiya peeji luttuɗi fop, jokkuɗi ɗin vraiment laawol, ko wiya kon haray ko faalaaɓe vraiment développude ko leydi maɓɓe, ɓuttu ko leydi maɓɓe. Leƴƴi, leƴƴi ɗin no e aduna Allah fuu, kono kamɓe ɗum, c'est-à-dire ɓe haajaaka e ɗum, kamɓe, par exemple, ko nde yewti ɗo, kon français ɓen ɗo, si a waɗi en français, si ɗa faala wona en ɓaleejo ma daneejo, même d'origine africain, les Français, si ɓe ari ɗo, heɓaaɓe ɗo ɓen, ce sont des Français. Voilà. Même chose, Amérique, États-Unis. Heɓaaɓe ɓaleeɓe, heɓaaɓe africain, d'origine africain, heɓaaɓe États-Unis, ce sont des Américains. La même chose, Angleterre, partout. Donc, voilà, heɓe jogii kadi droit ji maɓɓe ɗin e nder leyɗe ko ɓe heɓa ɗon. Donc, enen non, en Guinéen ɓe d'origine guinéen en fof, hannde ko wiigol ɗo, no hara hakkunde men kadi ɗen wowlude yewtere nden, lengal gootal ngal, anna a pullo, anna a ɗum ɗo. C'est-à-dire, yimɓe ɓen tellement que les gens sont bêtes, monsieur, je suis désolé, tellement que les gens, ils sont bornés dans leur tête. Ɓe annda hay honno ɓe haani yewtude, ko honno ɓe haani accude. Ko fewndi hannde 21e siècle ko wonɗen ɗo. Ɓe annda. Wallahi, monsieur Fadama, si a jentike débat ji woɓɓe, yewtereeji woɓɓe goo e ɗi réseaux sociaux ji, e ɗi plateforme ji, c'est-à-dire a tawa hay a jaabotaako. Hannde ko aduna o fewndi ɗo 21e siècle, tawa ko débat ethnie. Tawa ko débat ethnie wona e waɗeede. Ɗum ko ronkugol anndude ko waɗa. Ko ronkugol anndugol ko, c'est-à-dire ko fewndi kon e o 21e siècle ko wonɗen ɗo. Sina ɗum débat ethnie ɗum feƴƴanooma neeɓi. Hannde ko Lagine tun fayda luttirde e on programme. Haray noon, salminaama Fouta Media. Ok, musidɗo. Mi arta ɗo kadi ka Fouta Media International. Mbiɗa anndi konngol maa ngol ko fii Museba, kono min kadi lan faalaa jaabaade ɗo seeɗa. E supposons ko wowluɗaa kon ko non woni. Maa ɗum ko non woniroyta. Supposons ko non woniroyta. C'est-à-dire, e si yahaama référendum, constitution on o feƴƴi, e général jo on o présentoto candidat, non, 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 finalement ko kanko wonata élu. N'est-ce pas? Ƴettiren non, supposons ko non woniroyta. Ok. Jooni non, haray ko honɗum non dandata ɗum ɗon? Ko honɗum? En tant que civil. Parce que an ko a civil jo, wonaa militaire jo, ne? Haray jooni ko honɗum dandata ɗum ɗon? Ko hita yaha e référendum? Maa ɗum si yahaama référendum, ko hita constitution on o feƴƴu? Ok. Supposons wiyen ko non, parce que ko ɗum politicien ɓe goo woni wi'ude. Ita yahe référendum, ma ɗum référendum on wona yo feƴƴu, constitution on wona yo feƴƴu. D'accord. Awa, si yaha ka référendum, ma ɗum constitution on o feƴƴaali, haray en luttay e o transition ɗo, o régime d'exception ɗo. Ele ko hombo laami fewndo ɗo? Ta hara ko hombo laami fewndo ɗo? Andintinee lan, ko hombo laami fewndo ɗo e o régime d'exception ɗo? Ah, ko général jo on kadi. Ah, ouais, ouais, ko général jo on. Ah, ouais, ouais, ko général jo on. Hihi. Jooni haray ko honɗum woni différence on? Ko honɗum woni différence on? Mi landike ma an, en tant que civil, ko honɗum woni différence on? Hi? Donc, min, mi waawete ma innude différence on ko honɗum. C'est que fewndo ɗo, e nder o régime de transition, min naali ko iwrata kon ka bawgal Allah de, maa ko woɓɓe ko innata huutoray doole de. Mi alaa wolde fii ɗum, je répète toujours, en tant que civil. Fannamani ɗen e nder o régime de transition, awa ko CNRD laamoto. E hoore CNRD, haray ɗo ko général jo on. Jooni noon hiɗen anndi e nder régime de transition, liberté ji ɗin hiɗi waawi suspendeede. Ah oui, c'est ça la vérité aussi. Mi innaali hiɓe waawi huɓɓude e yiite e ɗuma, e leydi ndin, hein. Parce que miɗo anndi woɓɓe goo kadi ɓe yahay à l'extrême. Wonaa ɗum mi wi'i. Kono wonaa e constitution wonɗen. Ça veut dire, e nder régime de transition, ko ko wonɗon kon yi'ude. Woɓɓe goo no inna ko doole laamora, abus ji no waɗde, non, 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 wonaa démocratie. Mais bien sûr, parce que wonaa démocratie. On waawataa habboraade laamateeri. Yo wonu laamateeri démocratie ma démocratique e nder contexte par définition doole. Wonaa gootum, contexte on wonaa gootum. Alors que si yahaama e ley ordre constitutionnel, différence on, c'est que haray ɗon constitution on no jonni civil ɓe ɓen doole fii haɗugol abus ji goo no ton. No jonni civil ɓe ɓen doole fii haɗugol yo piiji goo waaw waɗeede ko anndan ɗon ɗon fii mum no waɗeede e ley transition. Ɗin piiji ɗon ɗi waawoytaake waɗeede e hoore constitution. Si tawii ɗo jamaa on faamii ɗum ɗon. Faami? C'est pourquoi c'est important yen yewtidan fii ɗii concept ji ɗoo fow. Fii yo jamaa on anndu tigi, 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 tigi ko honto doole maɓɓe ɗen woni. Hara wonaa e ko politicien ɓe ɗaynata en kon, on anndi, non, c'est pas ça. Parce que kamɓe, ɗon anndi ko ɓe faalaa kon, c'est le chaos au prochain 28 septembre. Non seulement hara jamaa on maayay, kono hara le kadi en luttay e transition, hein? Voilà, jooni haray lutti tun anndugol ko hombo kadi yooto e hoore on transition ɗon. On faami ka ɗum no wayri wa fewndooɓe wonno kadi wolde fii datwal ngal. Yee, yo jamaa on yaltu. Hari ɗum kadi plan on ko yo jamaa on yaltu, maaya prochain 28 septembre, fii yahugol négociugol. Alors que article 77 déjà hari ɗum no ɗon, ɓe waawno tippude e hoore ɗum ɗon, ɓe yaha ɓe négocia. Kono ɗum ɗon fof ɓe hukki ka ñooge. Allah waɗi jamaa on nootaaki. On faami ka? Donc c'est ça, ko ɗum ɗon woni différence on. Mi anndaa noon si no faamini. Voilà, no wona woniri o. Si tawi ɗa mari question ji kadi, haray nan ɗo. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Fouta Media International. Miɗo hiiro gooto kala e meɗen ka wontiri, miɗo lanndo so tawi mo e jam, yalla daara fof no e jam. Ɗo e nawnuɓe ɓen fof, yalla hundikkinɓe ɓe nawnaaɓe, yalla heydindinɓe e ñabbeeli. Haray mi ɗibba e ngol lefol ɗo ka Hajja Aminatu wonirtirɓe terlen Canada, mi sikki alɗanɓe fii droit on. Haray min heɗitike ɗo yewtere nde. Ɓe holliri ɗon non, piiji buy no ton, ko non haaniri, ko ɗum non duwaɗen faamude. Ɗo ko beeyen e référendum on. So coup d'état waɗaama, haray piiji ɗin fof suspendaama. So suspendaama, normalement ko validugol ko feƴƴi kon avec des amendements pour gagner en temps. Ma ɗum ɓe fuɗɗito nouvel projet de constitution e projet on tigiri. Avant projet e ɗum on. Maintenant ɗo ko préparugol hakkille jama on. A anndi ko bee piiji ɗin haɓe à temps. En yii ɗo recensement o général ko non haalirano. Kono en yii wonaa Guinée en on fof recensi. Woni la Guinée, woni ka leyɗe janane. Ɗum non ko problème moolanaaɗo mo CNRD on e ɓe équipe ji ɗi ɓe inni yo waɗu recensement o violi. Ɗum non kadi non ko toɓɓe duwaaɗe dénonceede avec énergie. Parce que en waawataa continuede e wuurugol e anngal wuurugol. Base de tout développement encore, ko bee anndee enen Guinéen ɓe ɓen ko en jelu. Ɗum c'est très important. Calcul mesquin woy, fenaande woy, fii yo tun yo waɗe recensement, fii tun hara min wonɗo waɗde recensement on, hara ko fii tun yo mi laamu, ko fief ka mi tanƴinii ɗon. Ɗum hiɗen doit seedude e ɗum. Ko ɗum laamu doole encore wonaa laamu. Laamu fenaande wonaa laamu. Laamu ko laamu ganndal e laamu finere woni laamu. Ko ɗum ɗon tun nawrata leydi yeeso. So wonaa ɗum ko lutti kon fof ko fuɗɗitagol toujours e baa. Enen non en alaa hay nokka taskoɗen, iɗe waawi taskaade ka leydi meɗen tun. Mbii fuɗɗaɗen laamegol. Ko laamu fenaande heɓuɗen e laamu doole. Ko ɗin ɗon piiji ɗiɗi. Monsieur Sékou Touré, ko kanko atti laamaade. Kono en yii ko honno o laamori. Laamu fenugol, tooña, wara, hay so goonga woy goono ton, waɗa ɗum ɗon toujours, artira leydi ndi yeeso. Monsieur Lansana Conté ko laamu doole. Wonaa laamu ganndal. Monsieur Dadis ari ɗon ko laamu doole, wonaa laamu ganndal. Monsieur Konaté ari ɗon ko laamu doole, wonaa laamu ganndal. Alpha Condé kadi ari, innaaɗo ko laamu ganndal on, tawi wonaa ɗum ɗon. O ronki appliquude laamu ganndal. O waɗi laamu fenaande e laamu artirgol leydi ndin toujours ɓaawo. Laamu Dumbuya ɗo ko laamu doole, wonaa laamu ganndal. Ko honto fewndiɗen? Nous sommes en retard. Guinéenjo no tawa e ɓurɓe sonjaade ɓen ka aduna, malgré ngaluuji ɗin fof. Ko parce que wonaa laamu ganndal, wonaa laamu pinal wonira. Haray ko haɓugol ɗum ɗon, prépara mentalité ji yimɓe ɓen, annda ko ɗum ɗon woni haqiiqa on. Ko bee laamu ganndal e laamu faamu heɓoo ka leydi meɗen Lagine. Ko bee yee référendum. Préparen hakkille yimɓe ɓen. Ko yo ɓe jaɓu référendum on, kono wonaa yo ɓe jaɓu yo CNRD on, yo ɓe innoy ɗo ko bee ɓe laamo. Parce que haray toujours ko artirgol len e ɓaawo. Parce que mbii ɗon haray a fuɗɗike waɗde laamu fenaande e laamu doole. Ɗum ɗon le nawrata leydi ndi yeeso. Haray ko bee toujours continue e fenugol, ko bee toujours ƴetta ngaluuji leydi yimɓe ɓen. Ko fof hawti kon, au lieu ya waɗu développement o, jonna supportuɓe ɓa, ma puissance étrangère ɓe, joƴƴinɓe ma ɗon ɓen. Haray ko ɓe wonɗa gollande. Ko bee Lagine faamen ɗum ɗon. Ko bee Lagine faamen ɗum ɗon. Alaa projet waɗeteeɗo tawa ko parfait. Ɗum ɗon ɗe mari expérience kadi ka basoroɗen e mum. Constitution américain noon, chaque fois ɓe waɗay amendement ji. So ɓe ari, ɓe waldi, ɓe fotti ɗum ɗo ko ni yarete. So ɓe yawoyoyi haa ɓe tawi, a, ɗum ɗo jooni alanaa ɓe importance, ɓe kupay ɗum ɗon, ɓe artira goɗɗum ngo, ko ɗum ɓe nata amendement ji. Haray enen kadi, ko be validen soit o constitution ɗo pour gagner en temps. Kono heɓo yimɓe finuɓe, faamuɓe, yiɗanɓe leydi Lagine ndi. Hara wonaa yiɗanɓe hoore maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen tun. So oo ɗoo validoyaama, o tawaama, o wondaa e nafoore e piiji goo no ton. Daraama haa jeejaama CNRD on, ɓe explicanaama haa wata ɓe haɓɓito ko kamɓe laamitotoo ɗoo. Parce que ɗum ɗon fof haray ko retard leydi ndin. Faami? On tuma so tawi no woodi ko corrigetee e o constitution ɗo, o corrigeoyee, fii laamotooɗo on, o laamoo, o waɗana en développement, ou hara Guinée en fof seeda e o aagugol ɗo. Aaga woni hara ɗa aagude ka leydi ma, ɗa aagude kadi ka jananiri. Parce que tasko ɗin, sen taskaaki, en tawa piiji ɗin no yurmi. Haray tasko ɗen, tasko ɗen piiji ɗin moƴƴa, moƴƴa. Ɗum ɗon se yaltay ka transition ko bee référendum. Ɗum ɗon ma Hajja Aminatu ko holli ɗon kon ko goonga. Kono accen banalisugol. Hannde ɗo ni ka leydi meɗen ndin fewndi ɗo. Hay so Guinéenjo gooto nanngaama, o sokaama, woni porté disparu. Parce que porté disparu ko miñan mayde. Kono a waawataa innude on tigi maayi tant que a yiyaali fure on tigi on. Ɗum ɗon non, hiɗen mari Guinéenɓe ɗiɗo nantuɓe innde, daraniiɓe, waɗuɓe combat, woni so ko goonga, woni so ko fenaande, kono ko Guinéenɓe. Ɗum ko Foniké Menguè e Billo Ba. Ɓen hannde goɗɗo anndaa ka ɓe woni. Hay so ko ɓen ɗon ɗiɗo tun, supposons hara ko ɓen ɗon ɗiɗo tun, hara bi CNRD on ari. Hara hay gooto waraaka, hay gooto ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono ɓen ɗon ɗiɗo ko Guinéenɓe. Ɓe anndaaka kon to ɓe woni. Donc ɗum ko problème moolanaaɗo non. E Guinée mentalité no doit anndude ɗum ɗon ko problème moolanaaɗo, malgré à force de banaliser le mal, on normalise le mal. Et c'est très dangereux. Jalugol e bone, ma hayfintingol bone, bone on accay wonugol bone. Parce que haray on tuma hakkille yimɓe ɓen haɓata piiji ɗin tun. No woodi ɗo piiji buy, ko ɓaawo ɗo seeɗa hari hay suusataa ɗi hay miijagol sakko haalaaɗi. Kono jooni hannde ɗum ɗon, en yii en feƴƴi e mum, parce que à force haalugol ɗum ɗon, haalugol ɗum ɗon, haa jooni waawi hakkille ɗe wowtii ɗum ɗon, jaɓii ɗum ɗon. Parce que ko honɗum woni jaɓugol, hara jooni ertataa hakkille maa ɗen. Donc haray ko en anndu ka fewnduɗen ɗon, ko bee heɓen Guinéenɓe kelɗuɓe. Ɓen ɗon hara hiɓe ɗuuɗi, ɓe findina hakkille yimɓe ɓen. Annden ko référendum, ko bee yehen e référendum fii e yaltu e transition. Maa ɗum ko transition continuita. Ɗum ko goonga non. Ko yo fof non yo jaɓu ɗum ɗon. Kono non ko honɗum woni goonga on kadi? O référendum ɗo wonaa yo ɗum ɗo waɗetaa ko fii validugol CNRD on. Parce que ɗum ɗon kadi haray ko erreur monumental. Haray ko erreur monumental waɗɗen kadi. Parce que laamu doole wonaa laamu. Haray ko doole honɗe kadi marɗa déjà? O pinka ko soodaa ɗo kon fof, ko soodaa ɗo kon fof fii haɗugol honɗum? Hannde ɗo no woodi pays ji wonɗi haɓude hay ittugol armée maɓɓe on ka leydi maɓɓe. Ɗum Costa Rica no ɗo, ko un exemple palpable. Et puis ɗum kadi ko militaire jo wannoo ɗum. O inni hannde kadi militaire alaa ka leydi makko. Ko gendarme e police woni ton. Parce que hannde wonaa innugol leyɗe ɗen no haɓude, no piirude. Donc on ko ƴettata budget fii on armée ɗon, a taway o fond, o fond, o fond, o alaa importance. Parce que ɓe créata hay huunde, et en plus kadi hara ɓe engranjude budget national ɓurɗo njanɗude on. Hara éducation on no banalisa ɗon, santé on no banalisa ɗon, technologie on no banalisa ɗon, e ko way wa non, e ko waytata non, waytata non, ko développata leyɗe ɗen. Hannde tous les pays sous-développés no doit ittude armée on dans leur pays. Parce que ko armée on ɓuri jogaade budget national on. E fus ɓe alaa produisude. Ɓe alaa créude ɗo blindé, ɓe alaa créude ɗo otooje, ɓe alaa créude hay pinka ko ɓe on ɗe utilisude kon. Sona ɗum o moyen, ɓe jooɗo ɓe miijito kono ɓe waɗirta usine d'armement dans les propres pays. Hara wonaa yaagol soodanoya ɗum ɗon janan. Ɗum ɗon c'est une réalité. E laamu doole wonaa laamu, une fois encore.